mi tanƴini ɗe waawi wonde jaabawol gootol. Aranal ngal, o wi ko honɗum woni ko lislaamu yewti e fii o manifestation pacifique, fii ɓe politicien ɓe ko ɓe woni e waɗde, yaltingol jamaa on ka laawi, e waɗa manifestation. Lanndal ngala wi'i ko honɗum woni position e sunnayankeejo on, telen ga ko ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunnati o wi'i. Ko honɗum woni darnde o ɗo e ɗiɗo manifestation ji, kañum ma élection saatiiɗo on ka leydi men? Aray ko ɗum ɗon. Baba, ndaarande ɗen telen ka politique no luutude hakkunde karamokooɓe ɓen moƴƴi. Yaltugol manifestation ji ɗin, e waɗugol recensement ji ɗin, votugol, no yeddondira moƴƴi, no woodi wiiɓe wattaake few. E, so a waɗi manifestation, maanaa konti a yalti e ɗoftaare laamu ngu. Ɗum noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki wonde lanɗo on ko yo ɗofte fanni o yamiraali yeddugol Allah. Kamɓe ɓe yetti manifestation ko yaltugol e ɗoftaare laamu ngu. Ɓe wi dagaaki. Khuruju ala as-sultan. Ɓe wi votugol ngol dagaaki fii honɗum? Si a votanii goɗɗo haa o laamike, kala ko o waɗoyi toon e yeddugol Allah, o waɗoyi loi créé, o waɗoyi ɗum ɗo e ɗum ɗo, o daginoyi ko l'islam harmini, haray ɗa jogii toon geɓal, ɓay ko an walli mo haa o heɓi. Wonaa ko harmi. Ko tan yaltugol e ɗoftaare laamu ngu. Ɓay ko luwa wi'uɗo oo ɗoo ko lanɗo, on newni wonde yo wonu lanɗo, ko on luwa kadi newni yo manifestation waɗe, haray na yaltugol e juuɗe laamu few. E ngol konngol ɗoo, min ko ngol ɗoo konngol, ko ngol ɗoo mi tawti. Manifestation no dagii. Kono noon na ya bonnu ko goɗɗo few. So a yalti manifestation, a bonnii ngel goɗɗo, ma a wujjii goɗɗo, ma a piyii goɗɗo, ma a fusii oto goɗɗo, ko a nanngitirteeɗo, imma jooni ma janngo. Kono yaltugol holla ɗum ɗo menen men faalaaka ɗum ɗo, ma ɗum ɗo menen meɗen faala, ɓay fewndo ɗo, ko on luwa ɗon woni e ñaawde en. Ko e ley on ɗon wonɗen, yiɗɗen wo, añuɗen wo. Ɓay hannde, si goɗɗo ari jattugol ma tumbul leydi, ma ari e ƴettugol ma marchandise o, ko honto wullitotoɗaa e makko, ko honto ñaawinotoɗaa mo? Ko e ɗii loi créé ji, ko ka naɓata mo ka tribunal, ma ka gendarmerie, ma ka police. A aynata ɓay, no ɓay na l'islam wona ñaawireede, min mi tertoto tun, a watta ɗum. Binaa e ɗum ɗo, jooni woni huunde, woni darura, woni feere alaa. Sa tawi goɗɗo no umti e nder yiite, ko watta taw ko ya ƴawnu mo ka yiite toon, wallinaa mo ka kene. Hay si ko e garñe wallinɗaa mo, ma hay si ko e kaaƴe wallinɗaa mo. Étape hetto ɗon on ɗaɓɓa noon ka ɗaati ka wallinaa mo. Kono tawi jooni accude mo sumude ka yiite jooni haa mi ɗaɓɓoya taw buutu éponge ɗaatuɗo, mi weƴƴita cudda, mi ɗumanno, mi ɗaɓɓoya ko mi wuja e makko, noon si mi ara mi ƴawna mo. Enen fewndo ɗo ko noon wawɗen. Fewndo ka wonɗen ɗo taw nawi ko jooni ko fii, awa ko fii l'islam on, ko yo ñaawore l'islam ma ɗum ɗo. Ko yo hewtu taw ɓuttu ka yimɓe aduna o ɓe fof ka ɓe woni ɗon, taw mo ɓe hetta e ɓe haqqeeji mum ɗin, awa ɓe ko haalda fotta kon. I, ko etagol tawa enen hewten ɗon tawa. So en hewtii ɗon, on tuma toon ndaaren, si en ndaara kon en heɓay parti islamique, en heɓay jooni fii no ñaawire, en heɓay hetta e parlement, no hetta ɗum ɗo. Almuhim min ko mi yi'i wonde neɗɗo on fewndo ɗo, ɓay tun laamu ngun loi joɗɗinɗo lanɗo on no newni yo waɗe manifestation ji, ɗum no na yaltugol e ɗoftaare laamu ngun. Ko hollugol ko lanɗo on haani waɗde, maa ko haanaa waɗde. Wa, jooni, ko haanunoo kon, si tawii ko lislaamu wonaa ñaawireede, ko yo ahlul halli wal aqdi, ko yo ɓen ɗon yahu yeeto lanɗo on, ha, ɗum ɗo haanaa waɗde nani. Kono jooni nde wonnoo ɓen ɗon, ton welaa hewtude, maa hewtooɓe ton ɓen wonaa ko haani wowlude kon fof ɓe woni e wowlude. Jooni ko jamaa immo wowlana hoore mum. Wa alayhi minkum, yii kon fewndo ɗo, no ella alaa e mum. Ɗon anndi e leyɗe goɗɗe tawata ko laamu roneteengu, ko royaume. Defte winndeteeɗe ton ɗen, ɗen ɗon ko ton tun ɗe fota janngeede. Telen ko yowondiri e ɗum ɗon. Parce que ton goɗɗo suusta wiide, hay si tawi o gomɗina, suusta wiide manifestation no dagi. Ñande wiɗa ɗum, o haray nden ñande a yiitataake aduna. Aduna a yiitataake. Kana ɓe taɗa ɗon ɗon haray hannde kadi ko an tun e malaika on. Jooni non, ko an ɗon ɓen karamokooɓe tigi woɓɓe goo, ɓen karamokooɓe wonno ɓe wiide manifestation dagaaki. E leydi goo mi alaa jammutude. Ɓaawo problème yani toon, e coup d'état waɗi toon, tawi ko yimɓe dublaaɓe hendi laamu ngu. Ɓe yaltini yimɓe fii aduna on sonki no coup d'état wattaake ɗum, ɗumannaaki no loi-ji ɗin international no haɗi ɗum. Ɓe yaltini jamaa, ɓe holli awa on yimɓe no fof no faalaa men ɗon, wo ko ɓe men wona. Ɓeya noon jooni, jogiiɓe goongaaɓe ɓen, laaminooɓe no haaniri noon. Ɓe inni, ɓe lanndi kam, jooni no menen kadi ko honno men watta? Men yalti jamaa on, men waɗa manifestation, men holla jamaa aduna on aray, meɗen jogii yimɓe. Ɓe inni yaltine. Manifestation no kadi, hollon aduna on, ɓay ɓe yaltino, ɓe hebbini tarooje ɗen fof, rewɓe buumi, ɓe mokko peytuma fof, wi o, jamaa inni, hi, jaka ɓeeɗa ɓe felen. Ɓeeɗo jogii goonga. Ko huunde wande, na wande ma, kono piiji ɗi nayi buumite heen. Wa ala kulli, min ko mi gomɗin, ko mi hooli kon fenɗo, ko gasa hara ko faljere. Miɗo yii wonde si tawi haqqeeji ɗi hettataako, si wonaa on tigi yaltu ka taraw, inni miɗo faala huunde kaari, maa mi faalaaka huunde kaari, maadaama luwa leydi ndin ɗon no newni, hara yaltugol ɗon wonaa ella. No dagii ko ɗaɓɓutugol haqqeeji mum ɗin, haqqeeji muɗum. Ɓay laamu ngun no ƴettude haqqeeji mum ɗin e hoore jamaa. A ittay, a dédouanay, a ittay impôt, a ittay ɗum ɗo, taxe, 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 taxe. Idan maadaama kamɓe ɓe hendaade haqqeeji maɓɓe ɗin e hoore jamaa on, fii honɗum jamaa on ka lantataako haqqeeji mum ɗin e hoore maɓɓe? Min mi yaa wonde haala ɗum noon dagii. Kono yimɓe wota ɓe wonu komooɓe. Yen yimɓe goo ko komooɓe haa feƴƴiti. Ko luttani ɓe woo ko annugol galaaɗi ɗin. Wallahi, jooni e karamokooɓe goo, e leƴƴi goo, ɓe men anndi men janngidi. Ɓe daro ɓe inna, e recensement no harmi, wotugol no harmi. Ɓe ɓanginana ɗum yimɓe bulawuɓe goo e nokkeeli goo. Ɓe yaha noon kamɓe ɓe yeeto yimɓe, he, recensé, wote. Ɓe ɗayna yimɓe, wallahi ko ɗum woni toon. Kono no metti fii enen yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no ɗumanni, no komiri haa feƴƴiti. Ko woni toon ko min ko mi yii ko. Ko taw recensagol ngol, ko fof ko recense, parce que ko kaydi leydi ma. Ko anndite oo ɗoo ko ɗoo jeyaa. Hannde wonaa ka tiinde winndete. Ko dantite on. Annde ko no gasa o recensement. Kay, no gasa si a faaloyaama heɓugol dantite ma, heɓugol passeport, si a alaa numéro recensement, ɓe innama a heɓataa. Ma hay si a heɓay tawa a ittay mbuuɗi buy. Ɗo ni ɗum arno e ɗi recensement ji ɗi ya lawji ɗum, arana o 2010. Recensement ji wannooɗi fewndo Conté. Tawno si a faala passeport, ma si a faala dantite, ko imma an adda numéro recensement ma o, ma do bakkoɗa goɗɗo e sous couvert, on jogii numéro. Sina muk a wawata heɓude kaydi, tawi na e sous couvert numéro e recensement. La Allah no gasa woɓɓe no anndi, kono min ɗo anndi pellet, ɓay miɗo anndi mi arno ɗaɓɓugol passeport, miɗo anndi ko ni, ko mo Labe, goreejo am mo Labe, ko on mi yanno wonno sous couvert, ɓay min, mi tawi ɗum ko mi recensinoo kon, Saudi, tawi mi eggiti numéro on, ko ɗon e ley on ɗon mi winndano. Donc haray yimɓe no haani recensaade, fof no haani recensaade, wotugol ngol. Ina doole be wota. Kono annda, si a wotaali haray a woti. Si a wotaali haray a woti. Puisque si a ɗuɗɗinaali ko moƴƴi kon, haray a ɗuɗɗini ko boni kon. No annda faalaaɓe laamu ɓen ɓe fotataa hulde Allah e waawugol, e hoolegol, e kelɗugol. Pellet, haray no woodi ɓurɓe ka. Jooni non, si piiji ɗin ari, si boneeji ari, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Si moƴƴereeji ari, ko ɓurɗo ɗuuɗude on ƴettete. Jooni non, si tawi tanƴinaaɗo no ɓuri moƴƴude on, tanƴinaaɗo ɓuray nafude on, tanƴinaaɗo ɓuray wallitaade leydi ndin, tanƴinaaɗo adday nunɗal e yurmeende e leydi ndin, si tawi on ɗon a daranaaki mo, ɓeydanɗaa mo. Kon ko ronkuɗaa mo ɓeydande ɗon, haray ɗuyti, haray ko on to ɓeydoyi. Ko ka bonɗo. Ko ɗum woni, sa wotaali, haray a woti. Ko kadi ko en anndu, piiji ɗin, en tout cas, min ko mi yii ko, min on no gasa hara mi faljo. Kono noon min feere an nden, ra'ayu an on feere an nden, ko yo yimɓe ɓen fof yo ɓe recense. Kala jeyaaɗo e leydi ndi, tawi o hewti ka haana recenseede, ko yo yahu o winnditoo. O henndoo kaydi makko ndin. Jooni ko kanko, ko dimo hannde kadi, si mo faalaa o wotoya, si mo faalaa o acca ɗum. Kono no gasa ɗon noon, si nafoyaali mo ñannde goo, kono lorrataa mo. Kono anngal recensement on, no gasa ɗum noon kan lorroya mo ñannde goo. Tawa e haqqe makko mo haani henndaade, tawa o waawataa henndaade fii on ɗum, fii o waɗaali ko haanano waɗde. Haray ko Allah taw hara mi hawrodiri e sawaabu. Jazakumullahu khairan. Amin wa iyyakum. En weltanike docteur moƴƴa moƴƴa. Haray noon, ngal lanndal ɗo, en haani ngal faamude kadi moƴƴa. Si mi faayaali e maaku maɓɓe on ɗo kadi, e fii manifestation on no dagorta noon, ko yo taw laamu ngun no newni. Wanaa en ɓe newnaali, on tigi inna kañum ɗo waɗa e tewi pas. Mi tanƴini, si mi faayaali min kadi. Lanndal sakkitiingal ngal e lannde arɗe ɗen, min ngal lan mari lanndal hawniingal seeɗa, si mi addi ngal ɗo, mi lanndoto ngal, inchallah. Docteur, oo ɗoo wo si goɗɗo ɗaanike lewru, ko honno o yoɓirta julde? Kono ɗaano ɓuri lewru. E, acce hakke, nande ma, no waawi. Ashabul Kahfi ko duuɓi jelu ɓe ɗaani ɗo. 300 sinina. 300 sinina. Ka, yimɓe Kahfi ɓe, ɓe ɗaani no ko duuɓi jelu. Duuɓi 300. Idan wota en haa woodi goɗɗo ɗaano lewru. Neɗɗo ɗaaniiɗo, tawa na haqqille makko ɗen boni. O ɗaani. So o ɗaanike lewru, wagutuuji ɗin ɗon fof so fini, o yoɓay ɗum. Sabu na sallam maaki hadis, wonɗo ko Sahih Bukhari, la Sahih Muslim, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Yo ko wi, "Wa laysa lahu illa dhalik." Nokku o wi, "Fa huwa kaffaratun laha." Mo ɗaanike ga e julde, ɗo julde, mo woni julde wootere, woni kala julɗe ɗe o ɗaani. Ɓay tun ɗaaniiɗo ko mukhatab. Kono marfu anhu qalam hatta yastayqiza. Kono khitabu on ko munsahibun alayhi. Yani ɗum ɗon waktuuji fof, yo miijito fewndo ko ɗaaninode ko anti ko e 10 heures, ñalawma o ɗaanino. O fuɗɗora fana, alansara futuro geeje subaka, fana, alansara futuro geeje subaka, fana, alansara futuro geeje subaka, haa tuma timmi balɗe ko ɗaanino kon. On gasa kanko mo ɗaani kono yimɓe goo no anndi ko balɗe jelu feƴƴi. Wala kullin o ɗo o yoɓay. Ko mo haqqille mum boni, mo feeti e waɓtuuji fuutoo mo e nder ko feeti kon. To e waktu mum non nden no o yoɓay. So o ɗiwti ado naange mutugol, hara lutti ber darɗe 5 ko juuletee, o juulay fana o alansara o. Kono so o ɗiwti ado fajiri ni feeregol, ber ko darɗe 5 juuletee, o juulay futuro on e geeƴe ɗe. Wa halumma jarra. Kono feƴƴinooɗe ɗen, aɗa ɗum non haray o yoɓata. Aywa, haray ko ɗee ɗoo lande wonnoo ko hewti en gaa, haray jooni ko landalal ngal. Min haray docteur, mi ɗo nani ko mi nanaali gila mi tagaa. No gasa buy hara kadi nanaali ɗum. Mi annda si tawii ɗum hewtii on, si tawii hewtii haray kadi ko honɗum woni hallu ɗum. Wondema wo ko min ratooma on ton no wi'a juulirde juulaynde juma wo jooni no landa 200 000. Anndaa si ɗum hewtii on. Mi nanii ɗum. Homɓe landi ɗum? Ligue? Wo ko ligue on landi ɗum. Ah, mi anndaa hewtaani lan. Mi anndaa haray ko fii honɗum. Miɗo anndi non, no ittine, juulirɗe no waɗane ko ɓe ittata. Si wano jooni o musabaqal wataniya hewti, juulirde bee wonde ko 200 000 hippuɗe juma ɗen fof, nde ko 200 000 ɓe ittinta ɓe. Ko ɗum ittete. Mi anndaa haray ko honɗum événement ji goɗɗi goo si yani ko tawata ligue on no hatonjini e mbuuɗi. Ko juulirɗe ɗen ɓe fewta. Parce que ligue on fayda ɓe mara budget ko yonanta ɓe. Ko gollooɓe